musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe en mbino kala altina eɗen kaala ko faati e gandal. Kala altina eɗen kaala ko faati e gandal nde tawno ko gandal reeni aduna o. Kala ko jiiɗen ne huutore hande ko gandal. ɗum noon alay sago gonen ɗaɓɓoɓe gandal e gonen wittoɓe gandal. So neɗɗo ɗaɓɓi gandal ha dañi gandal, bindangal e bindi bindaji muula waɗa defte, so jomum haljiti yo rutto e wittoji, yo rutto e wittoji kewɗi. E holko saabi mbi yo rutto e wittoji? Aduna fo so rendi ko leydi gotiri ɓuuri wawde wittede ko fati e banggue gandal. Woni holdin? Woni Misra, Égypte. Égypte mo Pharaon eɗen gandi o bonani. Enen fulɓe noon mbiyata laamɗo bonata ko batule mum. Pharaon meeɗa bonde, boni ko Haman, boni ko takkiɓe mo ɓe, wiyoɓe mo wattaniɓe ko ɓen boni, ko ɓen gittimo e peewal ngal o wonno gaddimo e malkiso. Kono kadi eɗen gandi Allah waɗata ko hanani. Allah itti Pharaon, neli Pharaon e Égypte. Kono noon Pharaon lebti tan ko leñol gotol e nder Israël, wiyeteɓe Hébreu en noon koye ɓen zifuji jalti. En ji hande tan zifuji e nder aduna he koɓe 14 million neɗɗo ɓe kadi aduna o yedde. 14 million neɗɗo kadi aduna o yedde. Ndeke sinno wonano Fir'auna hammininoɓe ha hamminiɓe, hande holno ɓe mbayata e meɗen. En ji Hitler mo leydi Allemagne nde ari kañumni, Allah holli ɗum ko ɓe soɓe keewi ɓe mbaɗat ko boni. wariɓe haɓe keddi seeɗa, ɓe dogi pay France, ɓe dogi pay Amérique. Ko ɗum ko jiito nan kadi Américain ji dañi faggudu e mabɓe ko, Français ji dañi faggudu e mabɓe ko. Nde tawno Allah ni rokkiɓe, kono noon koɓe ñaaɗɓe, ɓe ngala jurum, koɓe waroɓe, kamɓe zifuji Hébreu en ɓe. Ɗum waɗi noon Firaun lebtiɓe lebte cattuɗe, kono ƴeewede lebte ɗe Firaun lebtiɓe ɗe pop koɓe golli ko fof hande kadi ko ɗum woni ko hutorta e aduna he ko. Ayi, Allah watta ko hanani. Allah neli dictateur biyeteɗo Firaun yo lebtu leñol biyetegol Hébreu. Eɗen gandi Hébreu woni ɓeɗo hen zifuji wonɓe toon to Israël, koɓe golli ko pop nde mofta toon e cuuɗi gasɗe ɗe Firaun en mbanno, woni kadi kamɓe gasno ha e bindi ɗiɓe bindanno, calculaji ɗiɓe mbaɗanno ko fati e banggue hiisawal, e ko fati e banggue mbilew, e ko fati e banggue paarude noon, ko ɗum woni wittoji hande gartuɗe e meɗen. Ayi, hollama weeyoji satellite kewɗi jalti e koɓe gollanno toon to Firaun to. Hollama doctoragal ɓurgal wadde développé taw koto banggue safara ko toon yalti. Hiisawal ɓurgal kadi teskede kene diwna laaɗe diwoje, e kene nawa satellite aji, kene ƴeewa weeyoji ko toon yalti. Ndeke Firaun pop e bonde golle hande aduna o golli kadi koye inde makko, golli koye gande ɗe o gollinanno hanki ɓeɗo wiyeteɓe Hébreu, hande mbawɗen wurde hen ko wiyete énergie ko. Aduna hande waɗi développé koye golle mabɓe ɗe ɓe gollanno, taw kadi ko Firaun gollinannoɓe. So wona noon nde Allah neli e mabɓe, annabi Moussa jibina e Hébreu en, o yiɗi warde ɓikkon kon pop o ronki yitude annabi Moussa. On mawni ettimo e laamu. Ayi, ko ɗo laamu Hébreu en garti, saabu annabi Moussa yalti koye Hébreu en woni zifuji ɗi, ko ɓen goni hande rokkaɓe tawrata, rewɓe diine Moussa cali rewde diine Isa, ɓe kaɓi kareli bonɗi ha diine Isa e yankoɓe walla diine Moussa e yankoɓe dajjiti lawol gotol kisa diine Isa o. Diine Isa o kañumne sali diine men l'islam o. Ni wayi joni noon Allah rokki en ko ɓuuri ko rokkunoɓe ko. Ni tawrata koɓe golluno duuɓi kitali, hande gollorama feewi. E ni Injil ko Allah rokkuno Isa, ɓe gollorima ɗum hande ɓe jettima ɗo. Allah addini en deftere Qur'anil Karim ene waɗi 14 simore.
ne waɗi 60 hizib ne waɗi 14 simore Allah addani en ɗum ene waɗi 14 simore ene waɗi 60 hizib Allah addani en hen teni sen laari ko gandal mehal woni hen konguɗi Allah subhanahu wa taala gonɗi e deftere qur'ana ɗi pop so calculama koɗi 77 ujunere e 1934 ko ɗum woni konguɗi gonɗi hen ɗi ɗum noon ɗiɗo konguɗi pop ujunnaje 77 ujunere walla tan mbiyen e 77 ujunere e 1934 konngol ko mofti e nder qur'anil karim Allah rokki en ɗum hande gila 1730 gila 1000 holɗum 1437 gila tan hittande ujunere e 347 somi jumani ha hande eɗen janga qur'anil karim o biyaɗo ko bawɗo pat haaɗi koye janggude teni so tawi en jeehi to suratul baqara Allah haalni en baqara ko woni ko nagge nge en ji ko nge safri en ji nagge nge ko nge yaltini holko nagge nge yaltini ko yimɓe ɗiɗo mbari walla tan mbiye yimɓe ɗiɗo mbaddi hen goto wari goɗɗo ɓe gubbi on ronka andede hol barɗomo alay sago ñawore waɗa ɓe gaare annabi Moussa ɓe mbi ɗum won baraɗo amin jiɗi andude baraɗo ko hol barɗomo Allah wi ɓe kirse nagge ɓe cattini nagge nge satte mabɓe nde ɓe jiiti nagge nge nde woni coggu nagge nge ko nagge nge so hirsama huttama nguru ngu joowe kanŋe ha heewa ko ɗum woni coggu ngu ko ɗum ɓe coodi nagge nge ndaare valeur nagge ndaren martaba nagge e valeur nagge ko ɗum ɓe coodi nagge nge ko laaciki tan annabi Moussa sohluno hen ndaare ɗum itti laaciki addi fiye yenande maayiɗo hafti dari o wimo hol barɗom o wi warimi ko kaari o wi lelto ka maayiɗo ayi eɗen janga ɗum jamma e ñalawma mais mbaɗen ɗum analyse calculen ɗum ƴeewen ɗum mbaɗen ɗum analyse tugganma tan Arabie Saoudi ha fayenma Kuufa ɓurɓe wiyede ko kañumen compéti deftere qur'anil karim woni Kuufa toon to Irak eɗen gandi Irak kamɓe ɓuri humpitade deftere qur'anil karim nde tawno sahaba ɓurɗo wadde battane e nder leydi he ko seydina ali nan najaf leli caggal sahabaɓe kala en jii ko kanko goto waɗante hajju teni kadi aduna fof notto ha heddi enen ɓaleɓe wonɓe ga to Afrique de l'Ouest Nigéria ne nottoyo Ghana ne nottoyo ko enen tan woni tan leydi Mali Sénégal Mauritanie Gambie Guinée ko enen ɓe goni ɓe nga aada yarani heddiɓe pore nottoyo hajju makko e kala hitande ɗum noon musidɓe tedduɓe so Allah haalni en suratul baqara en ji oɗo histoire baɗaɗo e nder baqara ɗo henna tan wawi kala tawrata ko waɗanno ha annabi Moussa jangguini qaruna wawi kimya ene golloro kimya holko saabi eɗen golloro asa Moussa eɗen jogui suratul baqara mbete suratul baqara wawa waɗede analyse so waɗama analyse mbete ɗo henna ɗo laaciki jagga laaci naggue fiya yenade ma eɗo ummi haali mbete ala ko mbawɗen gollade ɗo henna ko ɗo woni ko julɓe poti wattude haqqillaji men ko ɗo mbawiten tonguirde ɗuno ko ɗo mbawiten artide l'islam e meɗen ha mbawen yitade koye meɗen mawen jokku joni musidɓe tedduɓe eɗen jokka ha joni e nder qur'anil karim inde Allah rabbi rabbukum ari e nder qur'anil karim kene fota wonde laabi ujunnaji 2,205 ari hen laabi ujunnaje 2,205 laawol so tawi en duttima e allifaji garɗi e qur'anil karim taw ko allif kene fota wonde 605 laawol ari hen so tawi en duttima e laam kene fota wonde 480 laawol ari hen so tawi en duttima e mim kene fota wonde 260 laawol ari hen musidɓe tedduɓe Allah rokki en gandal timmugal nani
so tawi noon woni ko lettre uji muɗum woni alkule mum alkule qur'anil karim alay sago tinnoɗen no moƴƴi temedde 3 ujunere temedde 3 e temedde 650 e ko ari e nder qur'anil karim ɗum ɗo fof en janngat kuñoɗen mbaɗen e hakkillaji men heddo tan hankkadi ni mbiyeten ko kaari ne wawi gandal taw kaari o tan wawi ko deftere nde rewde ɗum e reftade ɗum taw kadi ko woni hen ko en kutortako wonta ko ma jehen to mbiyeten ɓe ko hefreɓe ɓe ko toon dañoyten ko ñamɗen enen deftere nde nafate tan ko yimdende tene kadi hay to banggue limano walla imano walla gonɗinde Allah nde natti wawde nafde en ɗon saabu en ji hande aduna no wayi en ji aduna no wayi kala ni ɓurɗo wawde haalde karfeje ɗe ɓuuri webde rentade hande tene Allah wiyen e nder qur'anil karim walaw anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khasiyan mutasaddian min khasyatillah ay sinno tan woni no oɗo qur'anil karim o jippino koye dow kaaƴe ma kaaƴe ɗe pukko ɗe gonta condi si babude hulde Allah tene enen kaaƴe ɗe ma wi kaaƴe ɗe deftere Allah nde ranwinta hay leɓel gotel e koye meɗen wasde hulde Allah e wasde kadi wadde deftere nde analyse ha jaltinen hen kene nafa en enen tene Allah haalni hen suratul baqara en kaali Allah haalni hen suratul ra'ad woni digali dirali asman Allah haalni hen ida samsu kuwirat wa ida nujumu kadarat ay koode nangue lewru ko ɗo hen gandal woni hoodere ko ɗo gandal woni lewru ko ɗo gandal woni nangue ko ɗo gandal woni ko ɗo ko wiyete météo yaltata wawde andude weeyoji ko ɗo yaltata tene deftere nde eɗen janggande jamma e ñalawma kono en mbaɗanide analyse joni noon enen hakkillaji men keedi tan kaari ko kefeere o ko kefeere tan mbaren mo o ko birdowo tan mi haaldata e muɗum o wirdata tan ko sehilam o ko ni way ko ni ko ɗo tan peŋiɗen eɗen tongi haqillaji men ɗi e defte daneje ɗe gaddane ɗen eɗen cikkama ɗe kew deedi men ɗe kewata deedi men ɗe kewata guite men ɗe kewata ko jeddiɗo men defte men tuniseje ɗe joguiɗen ɗe pop ɗe kewata jeese men ɗe kewata deedi men ɗe cafrata en hay batte holko ɗe nafata en so wona jeddi e koye men jeddi e luure e koye men taw noon ndeɗo deftere qur'anil karim nde joguiɗen nde ande wawi nafde en taw en mbeeɗani juuɗe yo ɓeeɗo hefreɓe mballu en ha sake eɗen jibina toon sukaɓe eɗen donka yo sukaɓeɓe mbano jiɗɗen ni ƴeewe tan ɗo hen ko ni tan wayi Allah haalni en e nder qur'anil karim ha laaɓi wassamsu tajri li mustaqarin laha zalika taqdirul azizul alim والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون أي وكل في فلك يسبحون ɗum noon ɗo henna tan ɗo so waɗama analyse tan maɓe dañƴo joni joni gande bawɗe nafde en ko fati e banggue weeyoji hakkude nangue e lewru oɗo falak o won wiyoɓe nangue taccirta falak ko par hitande won wiyoɓe lewru taccirta falak ko kala lewru 29 lewru taccat falak nangue noon taccirta falak asmano kala no wori noon nangue taccirta ɗum ko par hitande sa darima banggue funnague sa darima tan a hucciti funnague tari a nawri guite ma ha yettima banggue ma ñaamo ɗo guite ma kaaɗi banggue ma ñaamo ɗon nangue haɗata gue arta kadi ha hakkude tari ɗo kucciɗɗa banggue funnague ɗo nawra guite ma ɗe banggue nano ha soɓɓudu guite ma ga ko ɗon gue haɗata ko ɗum woni falak nangue wona gue tacci falak o nangue yirloto nangue doga nangue yirloto so tawi noon tubakoɓe mbi ko leydi yirloto ene gasa wonde saabu ko kamɓe ɗe losgo
ko kamɓe bitti en bittani ɗiɗo konngudi hannde so tawi en battiɗe e nder hiisawal en calculiɗi maɓen jaltin hen gandal enen koye men keɗe mbawa hutorade e weeyo caggal enen julɓe ɓe e kamɓe ɓe ɓe mbiten ko hefreɓe ɓe en gona même calendrier en gola calendrier goto daare calendrier ceerti holko addi luure ko fate banggue lewru korka ɓe koora hannde ɓe koora janngo sabu ko calendrier ɗe ceerti kono sinno ko calendrier maɓɓe o ndewden en luurata eɗen nganndi enen fof ko les 6 tan woni korka ko les 6 kasi kono ala ko nogas e jeenayyi capantati o ko addi luural ngal ɗum noon alay sago duttoɗen e ko wiyete gandal wittu losgo woni gandal losgo woni gandal nangue yaara banggue ñaamo ha yetto soɓɓudu yitere wona lebbi jeegom ɗum waɗi noon so tawi oɗon teski nangue so ngue fuɗi ngue yarata ko banggue jiya serendu nangue watta ardude ga wiye ɗo noon watti wadde cereli nangue so yeehi kadi ha saaha goɗɗo artoyi lebbi jeegom pawiɗi en jiya caafel nanguel serendu nangue watta ardude banggue nano so serendu nangue watti ardude banggue nano ngue watti yarude banggue ñaamo so ngue watti yarude banggue nano serendu nangue watta yarude banggue ñaamo ayi luutodirat ɗum waɗi joni saɗa jogui caalima ma tesko oɗo banggue e nder dumunnaji watta nangue yarata ko e banggue so yi ha waɗi dumunnaji kadi nangue watta artuɗo teskoɗa ndeke to watti wadde ɓuɓri ga watti wadde nangue waɗi noon ko jamanuji ɗi ene cansira hono noon Allah haɗani ɗon so jamanuji ɗi mbayi noon ko nden teskoto ɗon ñalawmaji ɗi natta e jammaji ɗi ayi ko wayno diwan Europe ñalawmaji ɗi natta e jammaji he jiya tan to fonno wonde jamma ko fof wonta ñalawma tugganma tan 18 heures ɗo nangue fonno mudde ya ha wona ya 21 heures jamma waktu nogas e goho hen saji ya ha waktu sappo e ɗiɗi walla mbiyen 22 heures ya ha woni ya nogas e ɗiɗi waktu nogas e goho ha nogas e ɗiɗi waktu taw nangue ɗe fonngini waɗi noon ko jamma natama tene kadi jammayel ngel so woni 22 heures 23 heures minuit 1 heure 2 heures 3 heures jiya hankkadi caafi mum gummito wona jamma gasi ko ɗum waɗi noon nangue angue joguino ngue yarata so tawi ko banggue nano ngue yaari ko on diwan ɓuɓri ndi ɓuura hewde toon ni woni jiya ga henna jamma watta arde ga law ɓe mbiye jamma watti arde amen law min batti dañde jamma law sa yi ko wayno Éthiopie en Mozambique en Dubai en ɓeɗo pop ene naata e nder jamma law waɗi noon ko higgo arata e mabɓe law joni noon to banggue Europe o mo higgo arata law o ɓen dañata jamma law ko ñalawma tan wonata toon ɗum noon alay sago duttoɗen e wittu so tawi Allah haali en suratul ankabut jabala suudu jabala wawa hadde nangue wawa hadde hendu wawa hadde toɓo kono noon ko toɓo heewi ko foof ko nangue heewi ko foof ko hendu heewi ko foof nanɗo suudu mum nanɗo joni noon en jii kamɓe woɗeɓe ɓe ko wiyete jabala woni reñe tumi ko mbiya ɗum reñe ɓe mbatti fewnude robot jabala no way hewde koyɗe ni no jabala way hewde koyɗe ni ko noon robot way hewde koyɗe ɗe no mbayi hewde ni ɓe mbaɗi ɗum no comme ko wiyete robot ɗum sakkoto les auto ene wiisa boulongaji auto soɓe pewno autoji tene watta trompé toɓe goni to aɓe laara ordinateur haydara accata wiisa fo ha feewa yalta enen en janggui reñe hawen tampi e qouranil karim en donki yaade suratul ra'd kadi ko wonno dirali asaman en jii toon to banggue Amérique so tawi en jii ko fate banggue janggoɓe météologue janggoɓe ko fate banggue météo so tawi duule jippima asaman waɗi digango waɗi maaje waɗi keneli looci ko toon ɓe jahata aɓe janga ko fate banggue looci aɓe janga ko fate banggue dirali aɓe janga ko fate banggue majjali aɓe keeɓa hen gandal aɓe gadda aɓe gollo eɗen kutoro hen sahaji enen donki gollade teni fof Allah ni haalani no qouranil karim musidɓe tedduɓe mbatten hen haqqillaji no moƴƴi ko gandal ɗaɓɓen gandal mbaɗen feere duttoɗen e catal men catal has sa tan wawata rokkude en ko wayno wittoji école aji men ɗi ko ɗin dokkaten hanti ko wayno wittoji ɗum noon yo Allah faabo ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr yo jaam ñallu wuraylade assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa jam waale moon musidɓe tedduɓe on calminama on juurama on jettama
on ñagama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala yo kisal Allah won e mum bi jahi nabil mustafa sallllahu alayhi wa sallam caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo Allah mo jami kisal woni duwanade nene e baaba juurade moƴƴuɓe e ɓattade hoddiɓe e yurmade miskineɓe ha tente alyatimeɓe yo Allah rokku en moƴƴere wonde hen nde bi jahi nabil mustafa sallllahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe oɗo ñalawma hande mo gonɗen ko ñalawma teddiniraɗo ko wiyete fuuñen eɗen gandi fuuñen ene yalta e ɓaleɓe ene yalta e woɗeɓe ene yalta e soyɗuɓe ene yalta e raneɓe ala fof ɗo fuuñen yaltata ne woodi fuuñen ɓalejo ne woodi fuuñen boɗejo to banggue nguru mboɗewu ene woodi fuuñen danejo ene woodi fuuñen baaɗo no chinois ni woni soyɗuɓe ɗum noon oɗo ñalawma hande ko ñalawma teddiniraɗo e aduna he kala wonande fuuñe nde tawno fuuñe ene tampina e aduna he ha tenti kadi e nder ga afrique mo ɓaleɓe o mo gonɗen o nde tawno fétisaji ɗi woni dabare ɗe ɗe keewi teni dabareje kewɗe ene mbaɗe e ɓeɗo hene witeɓe fuuñe en woni albinos ɗum noon oɗo ñalawma hande ko ñalawmoɓe teddinira en ji fuuñenen mawɓe mawɓe ha tenti kadi e fuuñen taw ko baɗaɗo ministre toon to leydi Mali en ji hanki ko haali e télé en ji kadi ga e nder leydi Sénégal fuuñenen ko jangti ko fuuñen leydi Cameroun aɓe mbayno leydi en ji koɓe kaali ko tene ɓe serani e wadde batuji yo yimɓeɓe tinno mbatta e mabɓe haqqillaji jurmoɓe ganda koɓe yimɓe no gonirɗen yimɓe ni sertani hay batte enen fof ken yimɓe fuuñen ko ƴigodi ndi wayi neɗɗo o ara mo woni fuuñen nguru ngu wahlo e guiteɗe mbahlo ɓandu ndu ñawa ko ɗum woni fuuñen moni kala Allah andi jibinowo fuuñen Allah andi ɗo fuuñen yaltata e meɗen moni kala ne foti teddinde fuuñen ne foti yurmade fuuñen en ji ɗiɗo duuɓi ɓennuɗi kala duuɓi sappo ɓennuɗi ha yettiɗo fuuñen ne tampi e nder leydi Sénégal ko kamɓe mbaɗirte toon dabare guila e cukuli mabɓe ha e terɗe mabɓe ha e gueɗe mabɓe pop en ji hanki koɓe jangti ko kamɓe pop ha tenti e madame Gueye fuuñen o ko yimɓe garata e makko e suunde ene mbaɗan proposé million ngaji ngam yidde wondude e makko ene mbaɗan proposé million ngaji ngam yidde ittude sukkundu makko dow walla sukkundu makko less ɗum ɗon fof ko holɗum yidde wadde ko wiyete dabare beele ne daña jawdi walla beele ne daña laamu eywa ɗum noon kala garnoɗo e makko o luuki ha wuuro ngo fo ari joomum huɓoto mum doga yaaha haɗo ala jaggaɗo fuuñi en goɗɗo wonno koye oto nde jippi tan ɗon e ɗon waaji goto jippi nde koko rewno e makko toon to Dakar Saint Louis ala fo on waaji no dewnirani fuuñi en o yidde warde ɗum nde fuuñi en o tini ɗum hankkadi luuki on dogi ha ɗo jaggaka ene wayno leydi fuuñi en goto ñanden nanga toon ɗeɗɗa leeɓi mum less e leeɓi mum dow fof guitta haɗani ɗon en ji oɗo saha hande mo gonɗen dabare ne keewi e nder leyɗele men he dabare kaɓanoɗe ha gusti garti ha wayno leydi en ji Bamule Pikine ubbitama laabi jonɗi kasankeji guittama ha mbayno leydi refti hen ko Bamule Thiaroye en ji talki mbaɗama toon e kasankeji woni hen kadi kasankeji ceekaɗi coomira ɗum gartira mbaɗa toon ɗum ɗo fof ko holɗum ha jomum daña jawdi aduna walla laamuji aduna refti hen ko Bamule Thiès Bamule Thiès ubbitama mayɗo gubbaɗo hande weeti tawani ubbita on kam jagganoma ko ɗanniyanke wonno gueɗe kamniɗe nefniɗe refti hen ko Louga walla mbiyen Kébémer en ji toonne kadi ubbitama ngol ɗo lawol noon ko weeli ngara ngol lawol koye diwan Kolda cukalel tokosel ene yaara e duuɓi mballa mbiyen tan yaara e lebbi 5 ene rutti e joomum ubba jamma weeti tawani ubbita terɗe mum fof ne taƴa ƴeewe tan ɗum ɗo henna ƴeewe tan ɗiɗo boneji beeyoji e dow koye men leydi ndi ganduɗa leydi Sénégal ndi ganduɗa 75% ko julɓe
75% ko julɓe. Tene kadi ene tuuma e nder leydi he, ene tuuma e nder leydi he ko enen initortoɓe toon julɓe ɓe ɓuuri heewde ko wiyete dabare ko kadi, nde tawno dabroɓe jogii ko inɗe julɓe. Kamɓene kadi aɓe ɓuuri haalde, aroɓe e maɓɓe ɓe kadi jogii ko inɗe julɓe. ɗum noon ene metti, ene hamni, ene hersini, ene nefni. Ko ɗum saabi noon ko kewmi wiide e kala saha, e ken julɓe kono en mbatta sondage, ken julɓe en mbatta sondage, ko en kaala tan sen gayningu moɗen jehen. En mbatta sondage ƴewde o saha joni mo gonɗen, holto diine o tolni e men, holɗo croyance o woni tan, holɗo gonɗingol ngol tolni e meɗen, jabde Allah nde holɗo tolni e men, holɗo tolni ɗen ɗo en mbawata wadde ko boni. Kono hande satti metti yiide julɗo hande mo wawa wadde ko boni, satti metti. ɗum noon so tawi en kalata ɗum, en goni tan rewɓe goɗɗum, haaloɓe goɗɗum, ñaaƴiroɓe goɗɗum, caggal boneji nana e men, est ce que eɗen ɗamini ma jurum Allah jippo e men walla jippata koye meɗen? alay sago enen pop daroɗen, luuken hen, gullen hen, waada kam no ustori, hayso kam gasani yo usto ha laaɓa ha wiye cer. ene hamni ne hersini, tene jaggaɗo ceeso walla mbiyanam jaggaɗo Louga o, tene kadi ene hamni ko inde nde o jogui nde e yettode nde o jogui nde e to innotiri to ene hamni ne hulɓini haalde. ɗum noon musidɓe tedduɓe, eɗen laara guite men ko wiyete dabare nana ɓeydo dominde en, enene koye men se miccima en gartiri haqqillaji men e koye men, ma en ji woni jawɗele hande ɗe jokkirtake en ɗam ndewani Allah juuloyani en nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, nana tan mbaɗire bonande e leyɗele men, tene kadi eɗen cakki juuɗe, eɗen ñaaguiɗin enveloppe aji, gadduɗo enveloppe tekkuɗo pop ko kañum ɓuuri ɓattinede. ten ɗin enveloppe aji pop en ganda ɗen golle holko ɗi goni, ɓe cuma koye mabɓe, ɓe cuma kadi sakkuɓe juuɗe ɓe, taw kadi sakkuɓe juuɗe ɓe kalantaɓe ɗi enveloppe aji holto giwi, natti namdede oɗo enveloppe holto iwi, ala, wonti tan ka moƴƴo ka galo. Yo Allah ɓeydu ngaalu ngu, yo Allah faabo en, yo Allah faabo en. mbaylandi jawdi aduna moɗi ko wiyete gonɗingol men, en keddorima qur'anil karim e ɗemɗe men, en keddorima hadiseje e ɗemɗe men, en keddima e mande en keddima e mande, kono en natti wonde mahdi, en keddima e maale. ɗum noon yo Allah faabo en. eɗen jogui tan maale l'islam, eɗen jogui maale l'islam, kono l'islam ko wino laaɓal ko yo neɗɗo ittu kala tuundi e ɓandu mum ha laaɓa, natti en natti andude holmo kolotoɗen hande, en natti. ɗum noon yo Allah faabo en. dabare ɗe keewi, en ji leydi Cameroun, so tawi woni équipe mabɓe ne fettoya bal, ñande hen ko ƴiƴam fuuñe rufete, ala fof no ɓe goyrani e leydi he, ɓe donki dañde ballowoɓe. en ji leydi Rwanda, toon kam ñanden ko Salif Keita en jeehi toon mbatton réunion ji mawɗi, yo laamu ngu tinno walla ɓe, so élection ngaji mbaɗama ko ƴiƴam fuuñeji dufete. Allahu akbar. ndaare tan ɗum ɗo henna, elle fuuñe wona neɗɗo. hanki ministre mo leydi Mali, jaltuɗo e télé hanki holko haali e nder leydi Mali, fuuñeji nan ton mbare, nana tan guitte, ñanden ko fuuñe goto ene joole oto, walla omo yaha e lawol ni, jaafuɗam wona e oto, omo yaha e lawol, o tinani oto gaari yimɓe ɗiɗo jalti hen ndondimo nannimo nder oto he, fali force aɓe gonde debbo nan nder to, debbo e yaltini ɗum ɗo makko woni ɓorƴiɗi ha ndiyam yalti hen, ɓe guiti ɓe beddimo, ɓe jaadi ɗam ndiyam, ƴeewe tan ɗum plein jour, nangue hoore kelew. yimɓe natti hulde Allah tan hay seeɗa kuntal, tene pop laamuji ɗiɗi gandi, ala fof ko watte e leyɗele men he, taw kadi en ganda, eɗen gandi pop, ma taw kay hen kadi ko ni tan jiɗɗen wurdude. ene yurmini, ne hamni, ne hersini. ɗum noon musidɓe tedduɓe, ma en jokku joni ko fate jewte men altine inchallah.